jaji tabbita Yidirabe am daleki hallube ayatul kursi mu falaki bedasiwan jangu bontumo jemma ina ge tasomu itoni usal duri der nam sai mi bestane donde duniya Allah mi lari dudi Alhaji Hussein Tirbiu barka
Muhammadu balmayo goɗɗo kayrujo Muhammadu balmayo dole yettoyma maje yawunde ko moy fu yerdima Muhammadu balmayo dole yettoyma dole mi gomnoyma mi laari debbo goɗɗo kilnino Salamatu Adamu Allah reni putikemo yawunde ko moy anduma Modezzi yawunde Yusuf mi yettima Sadu Abubakar dami be mana Sadu Abubakar Allah sore Alhaj Umaru putikemi gomnima Jamaje lesdi ngawdere gerdima Gorko mamma Zubainatu goɗɗo Maru putike Allah reni Ijawro lamu ngagumi woytoyta Jawro lamu ngagumi gomnima Ibalkejo annaɗo nder duniya Ijadu Hamza balkemi gomnima Jawro lamu ngagumi yettima Worɓe rewɓe on fuu mi gomni on Mi yetti on yiɗiraɓe Yusuf Mi yetti on yiɗiraɓe Yusuf Lamba gotel hande e leela on Mo Allah hokki Musical Studio Club 691 72 67 22 Yusuf Lamba gotel duniya on jarama